KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Pili TV koyi dani wone mbiyen Pili TV Pili TV dani wone mbiyen Pili TV Pili TV dani wone mbiyen Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe wowɓe yebde ayawo Pili TV min calmini on moni fof e inde mum e yettode mum onon gandi ɗo gondon e ɗo keddon fof wan tororo tawi on ɗon salmini on saɗi tedduɗo gonduɗo e needi hande noon mi arti e yewteram mawde nde yewteram wonde fayida nde hono comedy show tawa ko ɗo tan e nder Pili TV hade mi fuɗɗade noon e mundi yewtere nde mi haaldat e jamma gondaɗo par ce que gonɗen koye aduna machallah ɓe mbi kala mo yiɗa mayde jibintake donc muɗo ustora bonam gorko sehilam mo ganduɗa Allah waddi min gila min goni sukaɓe hamin mawni te haydara sofani hono Mouhamadou Lamine Mbo Seydou Makki Nour Cheikh Oumar wala mi wiya Lamine Mbo Hadja Mama Ley Wan tokaram gorgolam machallah denɗam baɗɗo fayida o mo woppanɗo haydara ko soofi Seydi Tall moɗo duwanoma ɗo gonɗa ɗo yo won foftorde ma mi duwani mama kadi moɗo duwanoma ko gaccuɗa ko yo Allah war hen barke machallah mamin mbat kaddi mbawka amen ngam jaggude hen minen fof kono vraiment aɗa joguinoɗo place no fewi Seydi Tall donc mi jurnata e haala ka par ce que somi jurni tan wodanno way par ce que on mi wa haalde mum kala ganduɗo Aïcha won kala mbaɗowo kam fréquenté ayi Lamine Saram ayi Lamine emin gondi gila min goni sukaɓe ha joni minen mbaddi fof min e hewde histoire hay goto meeɗa sendude men jaaɗo ha innirma ɓinguel kam ko ɗon haaɗi machallah donc Seydi Tall mi duwani mama no fewi mi arta kadi e émission mo hono comedy show machallah on ji oɗo sanga fof mi waɗani émission par ce que belamma e mette wawa yaadude donc mais c'est la vie mi arta kadi mi arta e cousin om machallah frère am mi wasa haalde inde makko noon mi ara e ɗum ɗo makko e profil makko e nder théâtre Pulago hono Zeydi le fils di Khalifa oɗon gandi on théâtre on série dogi ɗo e nder Pili TV kadi waɗi marqué empreinte mum par ce que ɓe mbaɗi ɗo golle baɗɗe fayida o woni acteur principal o waɗi hen o joue hen ko mawni machallah nde wonno ne foti wonde kadi ne wawi wonde donc mi wasa junnade no fewi mi rokka mbo salmina après gartene émission mawɗo hono comedy show le fils di Khalifa comment ça va? Ça va alhamdulillah sokhna Aïcha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة والأحباب نحييكم بتحية الإسلام ونقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سخنا يشاون. وعليكم السلام ورحمة الله. من ناجي من دواو من نيجي دواو. آمين. مسامين وسط السبكتاتور. آمين سيدي آن. mais mi waɗi erreur ha par ce que mi fonno addude kol ha par ce que sa joddima ko fotino ceernaji mi addani la fa dayan dégradé mo wala ko ceerno ɗum ɗo ceerno Rapathia ceerno ɗum ɗo honno wiyete kadi ceerno ceerno cukalel ala wona ceero ni kono aɗen diine e zamane ene yaadi tan ne yaadi ɗum cikkum joni ko ɗum tahi noddumami ɗo par ce que machallah théâtre ko hunde nde ganduɗa koy ko somin mbaɗa ɗum min mbaɗa ko ganduɗa koko wuura e nder société o ko ɗum firti théâtre donc saha ñi neɗɗo totterol wiya an kam pourquoi aɗa jaɓa rôle o min hon mennoɗo
wiidami an kam ko rôle uji seytane tan jouata eyyi par ce que seytaneɓe ne keewi e société o joni il faut min mi etta rôle seytane o an mo mbaddanmi o ha kolla kam wonde seytane moƴƴani kala baɗo affaire seytanagal acca par ce que wonde seytane moƴƴani jibde yimɓe semnude yimɓe oɗon gandi ɗum moƴƴani donc so yimɓe mbi jouata on ɗon rôle est ce que wadde mayen mbawa wadde sensibiliser waaɓe noon tawa eɓene e nder société o donc ko ɗum woni théâtre kankone machallah ko almudo par ce que son jino salmoniri ni gandon o salmini salminago diine salminago l'islam kadi ko hen ko ɓi inne ande kadi ko ɓi dudal on so jooɗima joui rôle wonde ɓi halifa o haala hen uranuji ɗi ganduɗa machallah o haala hen ko ganduɗa ɗum ɗo hay goto ittata ɗum kadi ɗum ne foti wonde kadi ko ɗum o noddira ɗo joni holko ɗum wanma pour joude ɗum ɗon bon déjà permet moi tan mi arta e seeɗa joni ko kalla joni ko fati rôle uji ɗi effectivement kadi rôle uji yimɓe il faut pamir ɗum noon sa ƴeewi français ɗi kamɓe ɓe mbiyatno nden théâtre so mbaɗi ɗum définir ɓe mbiyata ko divertir en dénonçant les tares de la société firti aɗa waɗa yimɓe divertir mais en même temps kadi pindina yimɓe kadi ko joten ko foof cikkumi la plupart ko jote ɗiɗo série foof ko réalité ganduɗa hoorema koko wonda donc du coup yimɓe kadi gaccen haqqillani no feewi aussi mbaɗa concentré juste e message mbo yimɓe tottira mbasa wadde concentré peut être e personnage o c'est quelque chose qui est très important en tout cas min kam mille artiste yagal mbiɗa ni en tout cas min wona métier lam mais peut être no zaman o mata adun hunde aɗen saaha tan Allah waɗa programme uji mum ha par tawa an kam a famani ko a yarani ngal ɗon banggue mais kadi ko yiddema eyo par ce que aɗa wawno yarde hen tawa yiiɗa exactement ɓuuri kam hen nanun noon kadi mbiɗa wawi wiide leñol yidde leñolom nen hen saabu ndewe réalisateur o que je salue au passage ji peut être amon yeɓemi nde o ari haalnami affaire ɗum ɗo o wi kam déjà ko pular haalno koye pular kadi o haalnimi rôle o wi kam a ɗum ɗo min cohlumi ko profil mo ganduɗa hoorema ne janggi qur'an ne janggi français ɗum kadi ma yani kadi profil mo ganduɗa hoorema ma waw wodde ɗiɗi foof kadi ko pular o haali noon comme calli noon ha tampumi kono après finalement j'ai cédé et puis kadi ko kadi mi mbaɗa wawi wiide mi waɗa numéro cuɗal no wawi ɓe mbirtini a nimsitami holko personnage o watma en tant que surtout enen machallah ɗo jeeyeɗen ɗo e to mbokkuɗen ɗo hande ɓe jiima hande e ayawuji ko wayno série ji mboɗa andi par ce que guurata ko ɗum guurani o ɗum ko goɗɗo wuurat holko wanma en fait à part so famille o yii ɗum walla bon famille o comme c'était très dur au début par ce que min mi suut toon joni noon kono aɗen internet o joni hay sa suuɗima noon e hunde feynet kono noon comme jihnaɓe ala fof no kalirani mbi ɗum ɗo ko nde ɓe tini ɗum nde noddi kam kadi hatta fooɓe joɗɗini kam mbi kam a ɗum ɗo wona ko ma e ɗum gueɗe ni mais gandinmimo kadi peut être que ɗum ɗo ko c'est passager tan kadi mbiɗa jogui motivation jaam e raison jaam tawno kam nadde hen kono wona goɗɗum ko ganduɗa hoorema ko waɗa meccal walla dara eyyi kono kam mbiɗa jogui meccal am banggue wadde aussi kadi aɗana wuura en meccal ma vraiment wadde en même temps encourage également les artistes kadi ɓe jiiɗo liggey goɗɗo ɗum ganduɗa hoorema mbawni waddude artiste yagal ngal par ce que mbiɗa andi kam neɗɗo mataw hanguirtaki tawi joni ko comci jeeyanni fofti neɗɗo hanguita tan waɗa concentré carrière mum tan waɗa artiste yagal eyyi par ce que retraitement ara foof nan ara kadi donc joni holko mbatta dans la vie bon dans la vie min comme digital manager c'est-à-dire min liggotom koye communication digitale bon mi wallat marque uji des marques des organisations des personnalités publiques en même temps pour wallude ɓe présence mabɓe en ligne c'est-à-dire hande en tant que personnalité publique so miɗo wallanoma ballannomami holno dañata visibilité en gérant tes réseaux sociaux ji ma Facebook et Instagram mais en même temps un site web selon la pertinence so tawi an hande profil ma ne namni site web pourquoi pas mi créellement mais mi waɗanma création de contenu mo ganduɗa hoorema aussi ça va te permettre d'être mieux visible partout donc digital dans son intégralité comme gère ɗum machallah on ji leñol ngol ala fof ko ala hen hunde fof nan ɗo goppe jiggoyade hande on nani ko Seydi wi on koko ɗum watta kadi ko ɓiɗɗo pullo on nani o dañi caɗele e ko waɗanno ko gam weltinde bandiraɓe ɓe kono hatta omon hen ha joni par ce que o wi kanko ko pulago ngu welimo par ce que so wiyama o jeeya ko Edy wuro ngo no wiyete Dubangue wuro ceerno Yaya Ba wuro machallah mbiɗa jogui sehilabam hewɓe hono ɓi Baba Dieyni ko toon woni
donc somi limi tan mi juumat wadɓe ɓe tikkanat kam mais oɗon gandi min edinaɓe fof ko banda men donc wadde mi arta kadi e Zeydi le fils de Khalifa donc tourna mi sikku ko première saison tan kadɗon e série mo noon c'est première saison kam gasi mais actuellement amine préparation deuxième saison oɗon ay préparation deuxième saison inchallah mbawi ɗum fadde no fewi mbete tournage uji ɗi muusino walla holko jiiɗa hen caɗele oui effectivement kam soko Allah muusino par ce que tournage jamma onon ko jamma ɓornoɗon tournude amin tourne jammaji won hen séquence u jamma won hen keñal won hen ko weekend donc mais kam ɓe mbaɗino amin mobilisé que somi juumani ko 15 jours wala 14 jours min mbaɗi ɗum Saly walla Somone entre Saly et Somone min mbaɗi tournage donc du coup condition ɗi kam saha ne muusa eyyi saha kadi gonani ganduɗa hoore ma ɓoori nan ɗo ɗum ɗo kadi sans pour autant kadi mbasa yejjide kadi condition ngaji ɗi tournage ɗi sahaji yarata noon mais kadi comme no kalim ni tan sahaji passion so hetti dow tan accinta ɗum way kono jangde ni tan ayi ndemin gonno almuɓe nde aɗa tampanno aɗa yeloyo aɗa fiya aɗa watta kono hanti ayi après a yejjude sacrifice o par ce que sa waɗi réussir tan a yejjitat fof tu oublies les sacrifices effectivement ko ɗum donc on nani ko Zeydi wi ko o wi ko première makko film walla mi wiya série théâtre koye on ɗon woni Zeydi le fils de Khalifa ko on o adi wadde kadi ko toon kadi yidde nde rewi mbo joni mi namdoma tawi aɗa jokki hayso wona oɗo série goɗɗo nodduɗoma e série goɗɗo est ce que ma ar notoyoɗa bon juste une petite précision Zeydi le fils du Khalifa kañum wattini peut-être e ɗum ɗo jam par ce que avant mbeɗa wonno e seeɗa ɓe min gari noon wadde ko shooting en tan modèle photo neɗɗo so sohli joni marque mum jogo comci ɓorno ɗum aɗa journo kadi e jolfuɓe jolfuɓe mais c'est ta première fois arde Pulago exactement première série ko ɗo kannata walla a ɓennat bon vu que deuxième saison kam ɓaade hanti koko yewtiɗa min waɗi obligé kam jokkide ɗum kono kam so gasi mi sikkani mbeɗa mo jokku kam so gasi kam sikkani on nani ko woni holko mettuma e Pulago ala haydara mettani walla ko famille o tampinma walla ko ina jeeya hen joni hunde non mais joni ɓeyde an koye affaire diine kalta yoɓe goppe hoto jab wadde nadde ɗum kam sa wi sa felliti a wi ka artiste a fotani faltade hayrol goto mais yoɓe dokke kam kala ko faate diine joɗɗa aɗa waajo yimɓe aɗa haala uranuji ma belɗi ɗi aɗa firta aɗa waajo jeunesse o mo ganduɗa an e mabɓe ndendi génération par ce que machallah da ngay def boy town mbaɗa ɗum ɗoji ma baɗɗi fayida hon sukaɓe ganduɗa ko ɗum ɓe jiiɗi ɓe jeebma envers koɓe jeeɓanma ɓe mbaɗaɓe motivé mbaɗaɓe ɗum ɗo donc en mbawi woppudema kam hay saɗa continue e Pulago taw an profil mo joguiɗa o wonde suufiyanke wonde diiniyanke haalande yimɓe ko Allah wi walla ko jokkere ko rewi Allah jokki enɗam effectivement hay ɗum ɗon kadi ko yewtere par ce que min kam ko mbiyam toujours ko diine e zamanu ina yaadi no fewi bon il n'y a pas du tout de contradiction entre être un bon musulman et être moderne que deux choses ganduɗa hoorema c'est complémentaire aɗa wawi wadde moderne kay aɗa waɗa belɗa pas ko belɗa no yimɓe nanirni mais être moderne aɗa yaha resto aɗa yaha aɗa waɗa tu t'enjailles tu fais des sorties entre tes potes et tout mais en même temps kasi taw diine o inana hen eyyi kono diine o kam woni base ɗum noon kam peut être mi waɗa profité mi tottire conseil aussi aux jeunes mbasa yejjide diine o woni base par ce que neɗɗo ko boni foof so wi ko julɗo ne foti wawde ko boni fof lahde boni par ce que neɗɗo au moins an aɗa anndi no ñawirta juuluma sa bonni sa ɓeydi holno joɓirta ɗum c'est le minimum neɗɗo foti ɗum juuɗ kono hersini hannde an jaaha ha gona mawɗo juuma e ko juulanɗa ko anda holno penirta walla mbasa horde walla mbasa hoorde c'est très grave donc min je lance message mo ganduɗa ko pour faade e famille ma yoɓe goppe jara on ɗon banggue par ce que minen emin cohluma par ce que mi wiyata en ngala ɗum ɗon kono mi sikkani tawi ne woodi e fulɓe ɓe jaafa ɗon kam so tawi no woodi kadi mbindon noon kam tan tawa komi juumɗo kono dañde artiste comédien walla comédienne mo ganduɗa wonta ko oustas walla ya seyda ne waajo yimɓe ne haala machallah ne firo urano hono no Seydi waɗirta ɗum ni ne wawi wonde de taw komi jejjidɗo donc mbiɗa lance message famille o foof e travers ɗemgalam yoɓe goppe jara on banggue famille o dañirem nanma
ko noddoɓe ma an non ɓe noddata kam mbi an hoorema par ce que min ko guurata ko ko ɗum par ce que des fois mi yiya neɗɗo e mamoudou famille an ka ɓi inne ande ka tanum waliyaɓe gummiɗa koye waliyaɓe nangam na mais min ko mbaɗanmi ko ɗum waliyaɓe ɓe mbaɗatno c'est exactement ça noon ɓe mbaɗno ndewe Allah jokke endam ndewe Allah jokke endam mission c'est noble quoi ko ɗum ɓe mbaɗatno hande min e gonɗo e jama o julna ha para wona e firade ko minen ndendi ko min mbatta ko par ce que moni fof eno yaari ni min mataw min e ɗum ɗo wam e rendam ko ni mbawmi haalirde ɓe keɗo kam kamɓe ɓe mbawi haaldude ko koye babi moni fof e génération kamɓe mbawi haaldude koye babiraɓe mataw walla sukaɓe jeune uji yahoɓe juma ɓe juula ha paara ɓe mbajo ɗumen min honɓe ganduɗa jahani juma jeebata ko télé walla gonta koye internet minne ko oɗo fanno jogim pour wajade ɗumen donc fof ko gotum enen fof eɗen jiiɗi Allah kadi min fof kadi ne andi hoore mum cikkum bo miijoji ne foti changer aɗen kamɓene kadi en pamaɓe koɓe jehnaɓe en même temps kadi éducation ancienne ɓe keeɓi donc enen réalité ji men joni ɗi que en dañi réseaux sociaux en dañi internet forcément eɗen mbawi wasde nandude maɓe no jirten mais quand même il faut toujours kadi gaccen haqqillaji no fewi no fewi no fewi non joni Zeydi uddi yewtere nde par ce que mi wawa sorde mi wawa dewde donc wadde mi namditomo e film o hol séquence jouɗa hen mo ganduɗa an oɗo séquence waɗi hen fiére aɗa welti hen e film o bon disons min rôle de manière générale ene welimi parce que voilà en quelque sorte je me dis que c'est ma vraie vie quoi je vois parce que min dans ma vie mbeɗe jogui sehilaɓe komin jeune et tout mbeɗe waɗa ɗum ɗo jaam mais en même temps aussi koto diine no kalim joni sa jibinama e galle diine kam ala kulli haal won hen gueɗe kadi a suusa ɗum wadde galle tu vois a suusa ɗum wadde kadi won hen yimɓe galle ɓen jiima mbawɗa ɗum waɗi tan ko hors side donc mais séquence peut être mbiyen ɓuuri kam wadde marqué woni to julnanomi to ha paari gonmi e wajade ɗon onon séquence par ce que sa ƴeewi ɗo net woni Kira kanko woni yaya mais série wonno koye wayde koye tournage mais gongre gonga wonno koye wayde par ce que gonga kalanɗa par ce que gonga kalanmim woni séquence mo juuroton e jamma wona ko jamma wonno Ari Fall bo xarañe dang may tegal séquence bi séquence boobu séquence boobu jaa parce que paa bi mu ngi doon tàggu pour dem Fouta mais man maa jiite après ma leen di waar foofu noonu mais o wi kanko taki o wone woyde gongre gonga par ce que bamako noon wiyatno bamako sankim noon wiyatnoɓe yimɓe yo jaggodir yo hoto mbasi haysodir on mbasi wonde haysidaɓe da ko ɗum noon tagui affaire no waɗimo marque no fewi en parlant de haysidagal je vais rebondir quelque part aussi milieu pulaar o peut être a namnaki kam question ni bon mais min mbe jogui hen avis am aussi c'est un avis sur le milieu pulaar min cikkumi solidarité no foti ɗo ɓeydade ɓuurade e par ce que enen pulaar ala ɓuuri men teddude mais communication men ne manqui solidarité o ene manqui famani dal yidde nde ene manqui par ce que min sa ƴeewi kam min kam mi hewani bon sehilaɓe milieu pulaar peut être kamɓe ƴeewa aɓe ganti mais mi hewani sehilaɓe hen no fewi pas mi wona sehilaɓe mais mi terenta e mabɓe ala mo jatanmi quoi kay ɗum noon tagi par ce que minen komin sehilaɓe non ken sehilaɓe mais par ce que min gandodira min gowodirani ɗum noon te solidarité o yimɓe joni son kawra no mbaɗa won hen affaire uji invitodira yimɓe ma gandodir mais so diwti ɗum noon yimɓe gandodirta aussi il faut yimɓe gandodir kadi machallah chaque corps ko omo waɗa hadara mawɗo omo kumtari minen fof min jaaha min dirdo a wiyo min dirdu far force donc o ko dini yanke hande noddumi surtout yanke mi juumino fonno wadde école mais Zeydi mbiɗa yinno kadi andude hol séquence jouɗa toon watma marqué mettuma mbiɗa ɗum kam a waɗi ɗum mais welani séquence mettuɗami ben est ce que bon peut être séquence o ala ɗo jaaɗa hen boîte de nuit geste simple non peut être de joguinom drogue ɗo joguinom sac drogue ɗo mbeɗa nane hen suka rewɓe peut être ɗon par ce que min mbe joguino gang en rewɓe king baɓe en joni gang o min totanoɓe drogue aɓe jeeya ɗum welanima bon dans la vraie vie welatama ka mais comme ko séquence ça va mais en même temps mais en connaissant aussi Sénégal kam mbawi yiide image o goɗɗum aɗa yimɓe mbatta interprété yimɓe mbatta interprété rôle de mbiyata ɗum ɗo ɗum ɗo kam mbatta ɗo par ce que min exemple goto mi totanmami sehilaɓe jolfuɓe mi feeri yaade Tafature min nasara andimi Tafature min peeri wonde auto tan min ƴetti taxi ɓe yedde taxi man amin jala Tafa so haalde makko tan o maskoro o daña yo wasa haalde amin gara jippade tan o wi kiidama ko mere quoi
rôle bu mu kii woon te jabaram bi di ko toroxal dafa jël tanaati mi loolu rôle la woon xam naa ne rôle la mais daf ma metti comme dëggantaan ci man ndeysaan donc du coup yimɓe kadi pour accude haqqille woni rôle peut être joni ɗum woni probléme donc c'est ça ɗum woni probléme men a waɗat rôle tan yimɓe ndewa hen jinma noon daña hen succès daña mbaɗa rôle kadi yimɓe ndewa toon kadi gancuma mais so tawi a wi an ko moƴƴi tan mbatta a watta ko boni donc waɗoɓe ko boni ɓe mbattake dénoncé gonga donc en tout cas rôle uji bonɗi nan ɗo won hen yimɓe jo rôle uji bonɗi mais yimɓe jiɗaɓe hen parce que aɓe tellement il dégage de l'assurance par exemple min karma Malika ay am wiiɗa pourtant c'est une sorcière hatta ko karma mi joue hen seeɗa par ce que min wonno ancien mari makko ɗon kanko karma o Malika mais elle joue très bien tu vois hay sinno rôle ma moƴƴani walla goɗɗum juste pour prouver neɗɗo sa woni hunde kam tottir hen à fond et ce holliri kadi aussi ko talent quoi ko talent surtout est ce que un jour aɗa waɗi e projet ma wadde monté propre série ma mo ganduɗa ɗum ɗo ko an jeeyi ɗum a windi scénario machallah nodda yimɓe taw fay koye pulagu a wi kam hay oɗo kam to gasi a paari mais est ce que nane yiyande ma hay so wona oɗo rôle ƴeewa rôle goɗɗo hay sa joini ƴeewa woɗɓe joinma ɗum est ce que ɗum nane ɗum ɗo ma peut être scénariste kam ɗum ɗon ko liggey scénariste par ce que kañum wawi windude scénario en ɗen ɗon gueɗe réalisateur waɗa ɗum mais min peut être mbawmi wadde promettre mbaɗa wawi hen wadde appuyé ko fade côté financièrement wala goɗɗum voilà ko liggotoɗa ko e ɗum ne desi nanude eyo par ce que min donc on tawi un jour a pari pour wadde ɗum exactement aɗa wawi wadde appui financier aɗa wawi wadde aussi appui intellectuel par ce que min comme communication gonno peut être somin jokkodirimaɓe mo walluɓe côté visibilité mboɓe cohla to ça se passe à travers les relations publiques comme presse o mais également dans la com digital mo ganduɗa hoore ma joni yimɓe fof koye digital min peut être ɗum ɗon mais min kam mi winde série am walla mbiyam joué hen wona ko jiɗmi de wona ko jiɗɗa ko caliɗo tan mi anda holko yi toon ko welani mo ko caliɗo tan comme biyade yomi rento ka biyade ya rento d' accord wadde yewtere men fuɗɗima naywude mbiɗo andi mintaji joni yona holko jinnoɗa haalde envers leñol ngol ko ganduɗa min Aisha won mi namdakima te ina wonno e miijo ma e hakkille ma bon en tout cas merci beaucoup déjà pour l'invitation weltanimama no feewi min salmini téléspectateur uɗi bon min peut être mot de la fin c'est juste conseil mo tottiranmi ɓe woni leñol haalporoɓe yo ɓeyde jaggodirde et aussi surtout je lance un appel aux jeunes sukaɓe sa woni sukago ma aɗa jogui doole ma Allah ɗon sohlirma hay a wiyaka hotma fiij a wiyaka hotma jogo sehilaɓe a wiyaka ya wat profité e zaman ma mais diine ma aussi yo won base min ɗum no on ɗon conseil tottiranmi e leñol haalporoɓe encore une fois solidarité o yo ɓeydo haysidagal wiyeteke fulɓe ɗum ɗon no hersini en gona hasde non ça n'a pas de sens balden diren pewden Fouta men pewden Pulago parce que Pulago foti yettade to on peut très bien vendre notre culture et puis wona taw wona haala tan ɓoola kadi ken yimɓe yodɓe ɓe ganduɗa to dari nden fof eɗen jeeɓe mais ne heddi dal vraiment eɗen beeli yebde leñol men ne weeli machallah ɗon noon ɗum noon tan yo Allah walla en mission weɓata léegi holko mbaɗanta kam ɗo seeɗa ko jalni af dokka kam mais goto tan yimɓe ɓe jala est ce que min wona komi ñeere a wona muɗa andi min komi bandi min komi bandi en fait ka holɗo komi bandi ka bandi min mbawmi tan ko ñangal en ɗum wona a wona ko franchement dal wona jalnowo dal kono mi jalnima kam moƴƴi non non mais mbiɗa yitno hay soko affaire el gotel mo ganduɗa ane doggoto a wuuri ɗum taw ko affaire jalniɗo tan ɓeyde ko comédie show wiya en kaali noon e théâtre en kaali e ɗum ɗo ma e vie ma e tout mais balla kam hen seeɗa tan affaire goto mo ganduɗa tawi aɗa woni nde gonɗa almudo aɗen almudo ne heewi pilip pilip ko ganduɗa a waɗi ɗum nden e almudagal ma yimɓe ɓe jala hen seeɗa almudagalam kam ko mbaɗi hen kono heewi holto jangguɗa mi jangui ɗo mi jangui Louga to Cheikh Bachir mi jangui Ndar par ce que min somin janggoyino ɗo école a janggoyani Fouta non mi janggoyani Fouta min Louga Saint-Louis janggumi e Sénégal e Dakar plutôt par ce que min somi uddino école nden yahano vacance mi janggoye mais kam galle amen chance mo dañmi ko duɗal ko ɗum noon a janggate galle kono vacance kam jaaha e kono peut être min anecdote mbo dokkiram hen anen almudo no hewno bandiyagal tan peut être guykaji amen ɗi tan mais fof komin hen ko pori wona ɓoccore kam ala wona
janda hono marché janda marché Padoua sabu Allah yaafo sabu Allah settan yaafo de ñagari mama sabu Allah settan ɗum c'est la vie wa settan janda marché holto mo min wona marché Padoua ko marché Louga tan wonno Louga Louga naaɓe kero de Louga adam jangi tonete e joni noon min peeni yaade marché joni min gujji mèche eɗen min gujjanno fof sahay min gujja poobar sahay min gujja hunde fof taw kono yeloyinoɓe ɗum komin yeloynomi joni sehlam gol wujji mèche joni en ndekete kanko yiyama min teraɗa min jeeyi ha hedde koñe o tourni tan o dari o ɓaggue miirɗal wawi ɓe garni poste o min jiiɗo mi anda Allah seedi mi anda to nani mèche o kono kam mèche o ɓe jiyani ɗum te mèche pourtant nene mbuus sa mimi no foti waɗi kuri o ɓaggi wawi ɓe puusi ha tampi après mbiya ki yerol dara o gaccimo après min jelti joni ko mbatton mes on jiiɗi rewɓe law min jeeyi ɗum on jeeya par ce que minen min jeeyano en fait cikkanom ko hon tan ɓe nawatton minen ko dawol tan min cohno ko lañal wonno moto toñma ka dendam ala probléme Seydi Anne donc on ji machallah dendiraɗo baɗɗo fayida o hono Zeydi kadi mo wiye sukaɓe rewɓe yo pose candidature uji mabɓe walla ala jarani yaafi posé candidature uji mon jiɗɗo foof yo oɗon gandi numéro am gare wiiɓe service commercial culture communication yo ar min liggodir ɓuuri ala eɗen jiɗi secrétaire service commercial maɗa wuttamo min yeeyat ɗum cohlu hen ko moon fof après vous m'appelez wutteji marocain ji Aïcha waddunol numéro inchallah bisimilla son jiiɗi tan ala probléme son jiiɗi kadi wutteji ɗi oɗon mbawi rewde yam mi addana on wutteji ɗi ala probléme e jallabuji joɗɗi milen naji ɗi cuuɓuji baɗɗi fayida ɗi foof nana éché wontorode Samba Gari Jama donc émission men gasi ça waɗi kam plaisir no feewi noddude ɗo banam gorko o dendam sehilam donc moɗo wiya on rendez-vous à semaine prochaine taw moɗo wonde comédienne goɗɗo walla comédien goto moɗo wiya so tawi hon ko min kaali ɗo ko henanaki on oɗon jarlo oɗon jaafo wonano e fandare min jinno tan ko yo wel min mbiya ha semaine goɗɗo so jeyɗo o ñaawi on jarama merci beaucoup Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen Pili KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi ceerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma